يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويله يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي شفنا وويله الله تجيتك أبرني daha jaga honoma wogawinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique na yodengame jamajibi sondaniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñay windere fenjay ɓatake bindaɗo mawbare nogase joyi mboyi hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye tarihaji annabaɓe en jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwa min duwanimama enen kala mbi alhamdulillah yo Allah ɓeydanen jaam enen kala en dentini anniyaji men moƴƴi faade joomi men le dewe Allah yo Allah jaɓanen golleji men moƴƴi kala ko tata yo Allah subhanahu wa taala yaafo en ya rabbi ya rahman eɗen joguiɗo noon laahgal majjere giɗo Allah jiituɗo oɗo suka biyeteɗo Amadou Sow mo ganduɗa ko majjirɗo nene mum koyne tolno joni e yontere saabu ko gila alhamisa jawtuɗo henno to Dakar laamol leydi ndi Sénégal kanko wiyete ko Amadou Sow nene makko wiyete ko Hajjawat ɓe jiya koto Thiali gila ñande alhamisa jawtuɗo hen noon ɓe jiyanimo giɗo Allah mo yiitimo jokkodira e ndeɗo hen no tongode 00221 77 892 33 16 sa jokkodire nde tongode tan so haaji jomiraɗoma heɓ jinnaɗo makko walla kanko hoore makko so o heeɗima oɗo numéro ko numéro jinnaɗo makko yo Allah hollit ya rabbi ya rahmanu ceerno Khalid yo Allah hollit ceerno e oɗo henna bandiraɗo debbo guiɗoma sehil maɗa sokhna Hajjawat eɗen jokki ha joni jertinde e rentinde bandiraɓe ɓe ndu yo layru saaha woni wuuli ɓe ne jippo e maayo lappol palol dande maayo ɓe ne jippo e maayo Fallemma ɓe ne jippo e maayo Joliba ɓe ne jippo e maayo Bafulaɓe ɓe ne jippo e maayel Gambi ɓe ne jippo e maaji gueɗɗe caali goɗɗi kala nden toɗen no moƴƴi hanki o kikiɗe nguleki ne heewi e nder diwan Tambacounda e nder commune Misra wuro wiyeten Koyre Laaji sukaɓe ɗiɗo ene jooli toon gila ko dewel gila ko gorel ngel ko duuɓi 4 dewel ngel ko duuɓi 5 kamɓe kala ɓalima ɓe jiitama hankkadi famɗi ceer
famni ndene sukaɓe e maaje ɗe ndene sukaɓe e maaje ɗe sa yihi a jippima ma aɗa looto aɗa yaade ɓiye reen ɗum woto rew kongo sa woto rew haalulaji walla miijoji walla gueɗe goɗɗe goppen welsidade fittandu yeɓetake yo Allah lomtin ko barkini ya rabbi ya rahman ceerno Haali Abdoullahi Sy mi salminima mi juurimama en calmini dendagal jemen Dinguiré e ardiɓe Dinguiré e wonɓe hakkude Dinguiré ɗantotako ko appelaji jamma e ñalawma so yewtere nde tardi min jiyani ɓe ko neldoɓe tan ko ɓendinoɓe onon de on jarama de yo Allah yommon moƴƴere yo Allah yommon moƴƴere wonde hende yo Allah yoɓɓon ko ɓuuri ɗum ya rabbi ya rahman ceerno Khalid bisimilla maɗa mi salminima mi salmini galle o foof bisimilla maɗa seydi Sy وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد سار مسلميتي ماما مذلتني ماما نفيو بنياغني ماما الله مجري تنغندا فوف بنياغي ما الله يوكيسال الله اندين كمم وان اما en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde en gardini e ɗin calminali teddude ɓurɗi jinnaɓe men moƴƴuɓe wonɓe sababu wadede men e ɗamɗo gurdam en calmini ceerno men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Baye kanko e galle o kala en gari ha ɗo soringo ɗo ɗo galle makko ɗo en calmini galle o kala en calmini kaw Khalilou Mbaye en gari ha ɗo galle ɗo ɗo soringo ɗo en calmini galle o kala guiƴam Abdoulaye Khalil mi salminimo calminali teddude urɗi mi salmini kadi kawmen Ahmad Tidiane Sakho en gari ha ɗo galle ɗo en calminimo ɗo soringo ɗo ko ɗon kadi calminɗen kaw Moustapha en calmini musidɓe men kala calmini Hawwa Sall to Maqama kono en calmini mawɗo moƴƴo Nayru Lam to Maqama en calmini Fati De to Maqama en calmini e jinnaɗo men moƴƴo Karay Siré julɗo timmuɗo jiɗɗo moƴƴere jiɗɗo moƴƴuɓe biyeteɗo Nene Tamara Ba omo tawe to Tiwo calminimo no feewi kadi yo Allah yommo moƴƴere o jarama gollal ngal o golli ngal o jarama yo Allah yommo moƴƴere yo Allah yoɓmo moƴƴere yo Allah yoɓmo moƴƴere ko ɗon calminɗen mawɗo men Aissata Déme e galle o kala en calmini mawɗo Ousoy Ndiaye e joom suudu mum sokhna Mariam Ñiwa en calmini Baba Abou Seydi Sy ɗon ɗo soringo ɗo en calmini Baba Ndiaye kadi Seydi Sy ɗon ɗo galle men ɗo kaw Alsane kaw Adama suddiɓe kala mawɗo men Zeynabou Diawara Binta Diaw mamen Mama Habi Seydi Diop en calmini kamɓe kala Diary Demba Baram Debbo gorgol Acca gorgol Kandiba kamɓe fof en calminiɓe ko alda e limtude en calmini galle o kala hay goto en goppani kono en calmini Kadidiatou Diogu Gaynde en calminimo ha to wuro meɗen Doundu ko ɗon calminɗen kadi Fati Diallo walla Fati Ndiaye ɗon ɗo Évro ɗo kono nawtatemo ko ha to Doundu en calmini mawɗo men moƴƴo Habib Baye taweteɗo to Senje kono en calmini Ibrahima Sall miñi meɗen taweteɗo hande to Gambi Ibrahima Ahmadou Hat walla mbiyen Ibrahima Hadja Baye Hadja Wat mi salminima a heeɗima ko ceerno Abdoullahi haali ko ɗum noon yo Allah hollit barke annabi sallllahu alayhi wa sallam a jarama nelal ma yettima en calmini Aboubacry Ba nawtatemi ko ato Janjuli kono tawete ko Dakar
jogiiɗo juɓɓudi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. En calmini Alseyni Diallo to a woyni a jarama, mi nani haala ma fof e duwuji ma, yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini a woyninaɓe fof, yo Allah yoɓon moƴƴere. En calmini Yunus Bennar, kono en calmini Salif Sako taweteɗo to Afrique du Sud, a jarama Seydi Sako, yo Allah yoɓon moƴƴere. En calmini weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fof, hay goto en goppani. Kono en calmini ɗo Ousmane Ly, Seydi Ly, en calminimo no fewi. Ko ɗon calminɗen bandiraɗo debbo o hono sokhna Hafsatou Ly, yo Allah yoɓon moƴƴere. On beltanama no fewi, on beltanama no fewi, on jarama, yo Allah yoɓon moƴƴere. ɗum noon Seydi Sarr, mi artire ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokkin golle Seydi Sarr. a jarama Seydi Sy, ceerno Khalid Abdoullahi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere. ɓe deftuɗa e inɗe mumen ngam calminali kisal faade e mumen, en duttingal kisal faade dendagal ɓen heeɗi ɓe kala moni kala kadi yo Allah yeɗɗumen ngal kisal o wonani men kisal hisna en, riwtana men kala ñabboji, soktana men ɓerɗe men ngam lakkitare e gurdam moƴƴam ɗam alda e bewde ya rabbi ya rahman. ceerno Khalid a jarama, yo Allah yoɓe moƴƴere. hande noon oɗo henna ñalawma eɗen teddinir ɗum guiɗo men sehil men almudo tigui rigui, kadi timmuɗo almudagal, moƴƴo almudagal, joɗɗo almudagal, woni ceerno Ibrahima Saydou Kane, gorko mo Lugsayba gorgol, almudo ceerno Mouhamadoul Amin Ly to Dumgo Wuro Alpha, kadi mo ceerno yiɗi horsini e jiɗɗo ceerno kadi korsinɗo ɗum, sen belama kadi nawtemo ha to Falo Ɓoggel, nde tawno ko tarbinnoɗo ha timmi, kono kadi ko duwanaɗo ha timmi. ceerno Ibrahima Saydou Kane, min calminima, min calmini e dow indema dendagal Lugsayba naɓe kala, hay goto hen ɗaccani, e dow indema dendagal Lugsayba naɓe e dendagal gorgol fof teddinirama oɗo henna ñalawma, nde tawno ka jaƴƴo gollal, kadi aɗa softi eko mbatta ko, e wasiyaji ma, e darsuji ma, e jorɗe ma miijoji pindinoje yimɓe, e rentinde yimɓe, jertinde yimɓe. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓe moƴƴere. An sohnajo ma goto joguiɗa e sukaɓe ma kala, yo Allah reene. eyyi ɗum kam min mbawi setta ɗum goto, ɓeydotako. Ali Abouba, eyo Seydou Abouba, Ibrahima Saydou Kane, Amadou Gatamare Ba, gasi ko ɗo tan haɗata. En calmini dendagal bandiraɓe kala, ceerno Khalid Abdoullahi Sy, ceerno Ousmane Ly, min calminima. So haaji Allah rahmana ɗo e korka gasde ma bandiraɓe nan ɗo sawtol ma, sababu ɓe kooƴa ɗum no fewi. ma mbima continuer calminali nani ga faade ma an ceerno Ousmane Ly, yo Allah reene, softinma, sembinma, sembolinma, rokkuma moyen e doole wadde tournéji e leydi ndi, taw ko an jogini daabama an tan jola hen ɗo garɗa fo jippoɗa jima yimɓe belto ceerno, yo Allah waɗani ɗum. nde taw neɗɗo wonɗo tolnoto ene moƴƴi dañan hoore mum daaba mum, timminta neɗɗo jontaɗo e leñol ko daaba, daña daaba mum, yaara haajuji mum, yaara kadi haajuji yimɓe. taw no wonɗo jettorɗa natti jogade haaju an tan, ko haajuji yimɓe jarata. yo Allah waɗani ɗum ya rabbi ya rahmanu, an gardiɗo e ardiɓe groupe ya nabi kala. ceerno Khalid Abdoullahi Sy, annabi Yunus wukkitama dow ŋore, o yalti e reedu lingu, omo leefi no fewi, o sellani. Allah funnanimo laytol ngol ene wawa faabademo. bisimilla maɗa ceerno Khalid. wa aleykum ssalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo kisal Allah e ndenka mum e udditare mum e yajede mum won e ma. Seydi Sarr, en jetti Allah gartirɗo en wawde jokkude jewte ɗe gownoɗen wadde eɗen badda e bandiraɓe meɗen, taw ko jewte patuɗe e gurdameje
annabaɓe meɗen on Allah baɗanɗo en ni en jetti ɗum no feewi. no mbiɗa ɗo Seydi Sar ko ɗon tigi jarannoɗen en garino ha to annabi Idrissa jafoɗon de nde wonnon koye makko gummiɗen en garino ha to annabi Yunus lingu hukkitimo dow o yalti e reedu lingu e yamirore Allah taw Allah rewni nden yamirore koye Jibrilu alayhi salam. lingu hukkitimo e dow fango omo ellini o sellani ɓandu ndu fof ene maayi hay hunde o wawa. e on saha noon Allah subhanahu wa ta'ala ko piɗɗo walludemo ko piɗɗo faabademo o yalti omo tampi omo rafa omo lo'i hay batte o wawa. waɗi ɗo Allah wiyete qur'ana fanabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqdim. e on ɗon saha noon o weddama e dow pokpokolam e on saha noon omo ñawi o wona celluɗo. wala yamiri yo wedde ɗon o wedda ko boowal pettum peral hay hunde tawetake ɗon e hoddiro Allah noon ɗon e ɗon Allah funnanimo ɗon lekki ki ganduɗa ina hokkamo ɓuɓri. noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokkengol. annabi Yunus weddama dow boowal pettumi peral ko pular ciggaɗo e lugha no feewi. a jarama Seydi Sy Allah yoɓe moƴƴere. eɗen gandi wurde lengu wurde reedu lingu yalta wasa lefde wonata hunde wemde. ceerno Khalid en calminiɗo hen neɗɗo jiɗɗo en korsinde en ceerno Galo Kumba Kajja Tasso taweteɗo to Guinée Équatorial jiyaɗo ha toon to Seno Waali ne tawe nder leydi Mali. en calminimo en juurimamamo yo Allah yemmo moƴƴere ya rabbi, yo Allah uddit ɓeyda korsa e yidde e baɗal kala. min calmini Yeroba ha toon to Seno Waali, Issa Amadou Boubou ha toon to Seno Waali, kono kadi e dow indema ceerno Galo Kumba Kajjata so e dow indema en calmini dendagal Seno Waali naɓe kala, kono kadi en calmini mawɗo men Bokara Hamadoun Farana gorko mawɗo mo sa frontiére, yo Allah yoɓon moƴƴere. en calmini dendagal Guinée Équatorial naɓe kala, bani men debbo sohna Fadimata Daf mi salminima, mi salmini joom galle ma e ɓesguma kala, ya wuur ko heewi ya rabbi. ceerno Haali Abdoullahi Sy lingu wukkitimo e dow haydara ala ko woni ɗon. Allah funnanimo lekki, kin lekki no ki wayi e holko feeñe kin lekki ceerno Khalid. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sar, mi ñaganimama Allah moƴƴere. en calminiɗo Baba Sidou Mbodj, ko ɗon calminɗen Baba Demba Diallo to leydi Mali, to wiyete hoore ñiiwa juumo ba, mi salminima Seydi Ba. e hoddira Allah Seydi Sar, Allah funnani annabi Yunus lekki ki Allah funnanimo ki ko hunde hawnide no feewi. Seydi Sar, Allah funnanimo lekki ɗon e ɗon, to wedda ɗo tan Allah funni lekki
ɗon e ɗon e on ɗon ñalawma ki rondi 33 leñol ko ñamete. To Allah funnanimo lekki kiɗo ɗon e ɗon ki fuɗi, ɗon e ɗon ki mawni, ɗon e ɗon e nder ñalawma goto ki waɗi 33 leñol ñametengol. Ko ganduɗa lekki fof fonno wadde tan ko ñameteɗi muɗum, lekki wokki waɗa ñameteɗi muɗum ko leɗɗe 4 walla leɗɗe 33 ponno hokkirde, taw lekki fof hokkiri ko ñamanteri mum. Kiiɗo lekki goti ki waɗi 33 façon 33 leñol ko ñamete. Ko hunde hawnide no fewi, hay gotel hen kadi nandani e gongel ngel. Ko kiiɗo lekki Allah funnanimo kanko annabi Yunus. Nde Allah funnanimo lekki hi caggal ɗum kadi fooɓre lekki hi sara fooɓre lekki ji Allah ɓulnanimo ɗon ɓulirde ndiyam. Allah ɓulnanimo ɗon ɓulirde ndiyam sara fooɓre lekki hi ɓulirde ndiyam nde ahla min al asal wa abrad min al thalj. ɗan ndiyam ɗam Allah funnanimo fooɓre lekki hi ɓuri welde e jumri. Ndiyam ɗam ɓuri welde e jumri. Ndiyam ɗam ɓuri ɓuuɓde e galas. Ko ɓuuɓna ndiyam ɓuuɓna ɗam tan ha ɓuuɓi, ɗam ɗo ndiyam ɓuri ɓuuɓde. Ndiyam ɗam saɗa yara ɗam way kono koko waɗa jumri ni. ɗum noon Seydi Sarr kongol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou ɗo kaleten lingu wokkiti annabi Yunus ɗo, won musidɗo goto waɗi en message kanko yano koyɗe laade bonde ɗe, o wi laana mabɓe gasino gasoil, aɓe kaya aɓe kayda e ben peƴƴe, ɓe majji ha ñamde jaram kala gasi, gasoil maɓe gasi ha laaɓi. A yen neɗɗo ɗomɗa aɓe laara ɗum wonay fettade ne fetto ha ɓuuɓa, ɓe nanga ɗum ɓe beddo ɗum e ndiyam, noon ɓe goori. O wi no yimɓe mayita beddo ni, kulol nangi ɓe pooƴi poojgol, ɓe tampi tampere, ɓe mbayno haangaɓe, ha kanko hoore makko so tawi o laari ndiyam ɗam o wattata yiide ko yimɓe woɓɓe ɓe o famani waɓe no ɓe o andani ene jaaha e nder ndiyam he. Saha fo yiɗe wiide omo doga omo naata e ndiyam he, o ronka saabu koyɗe ɗe cukki. ceerno Khalid ɗum noon ko yettoyto ko heewani, ko mayata ko ɓuri heewde. Banda men janggen mecce, liggoɗen e leyɗele men, so Allah yiɗi min visa ji jehen, so Allah yeɗani en ƴeewen laabi goɗɗi ko wona ɗeɗo laaɗe. Gandon kalde nanɗon kaari yettima, won kaari kediɗo e ndiyam he, teni kaari ne andi waadade ɗam ndiyam, saabu ɗeɗo laaɗe gona laaɗe. ceerno haali o haali en goɗɗum, min komi wawa haalde, o haali en goɗɗum komi wawa haalde ceerno Khalid. Kono kadi goppen fiirude sukaɓeɓe konguɗi, an ɓocconde guiƴen fo jeehi, guiƴen naate ladde, ɓe ndewe maaje, naati Europe, batti mahde, batti nellude. Hewɓe hen kañumen mbarata sukaɓeɓe, hewɓe hen ko kañumen mbarata sukaɓeɓe, mbardo ɗumen ɗemɗe e konguɗi, sabu eɗen jogui konguɗi musɗi. Rendo men wona rendo joguiɓe konguɗi newiɗi, teno qur'ana koko newi, diine koko newi. En dokkata sukaɓe men konguɗi newiɗi ko ƴattoje tan, kuddi tan, jeese ɓaleje tan. Allah bonni, Allah ŋerƴi, Allah dotti, elle a wawide Allah moƴƴini, Allah fewni, Allah aldini, Allah rokki. ɓuri welde e ɗi to konguɗi ceerno. dokken sukaɓe gande, dokken sukaɓe mecce, dokken ɓe fayidaki, woto duñen ɓe halkare. Kala nde duñƴa suka faade halkare, so halkima ko an woni responsable. Hande yimɓiraɓe hewɓe nana jooɗi e bandiraɓe rewɓe hewɓe nana jooɗi ɗanota ko jamma, saabu kañumen kaali konguɗi mettuɗe haɓe sukaɓe jeehi naata ɗe maaje ceerno Khalid. Yo Allah faabo en.
en calmini sohna Safaw Ndongo Seydi Ndongo joom galle ma e sukaɓe kala ɗon calminmi neni men tedduɗo nene Mariama Ba ha ton to Madina Dakar kono kadi en ciftora ha hande ceerno men ceerno Mamadou Ndongo mo ganduɗa gurdam mum kala ko alqur'anil karim en calmini duɗal ngal e galle o e khalifa o e enɗam ɗam kala Seydi Ndongo Seydi Ba ceerno Haali Abdoullahi Sy Allah ɓulnanimo sewnde ɓuumde welde Allah funnimo ki lekki mbatki junge kewɗe holko Allah neldimo ɗon goɗɗum. salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere yo kisal Allah e nden ko mum won e ma en calmini Hawo Konté kono en calmini joom galle makko ceerno Gayde Diako ñamowo ñebbe ha haara ko heddi ko mofta mawɗo men Oumou Touré en calminimo no feewi ɗon ɗo Efro ɗo e hoddira Allah waɗanimo ni kiiɗo lekki e ndeɗo sewnde ɓuumde welde Allah kadi neldimo mumantewel ko heewi haalama e ngel ɗo wiyama ko lella goɗɗum haalama hen fof ko mumantewel Allah neldimo mumantewel ngel ina ara ɗon subaka mumantewel ngel ina ara ɗon kikiɗe so ari subaka ɓattinamo yeesre muɗum o muyna ha reedu heewa mumantewel yaha mumantewel so hiiri kadi ara ɓattinamo yeesre muɗum o moyna ha reedu heewa mumantewel yaha hankadi Allah totti ngel ɗo mumantewel mission mo ganduɗa fodde ko oɗon e wona ɗo haw sella keng arñane fof muyninamo subaka muyninamo kikiɗe annabi Yunus o dañiri ndani nde ngel ɗo mumantewel watti muynindemo Allah subhanahu wa ta'ala watti gallaɗi mumantewel ngel kange o watti kolce ngel mumantewel kange sa yi ɗum tan jiyata ko ene ɓelka no kange ni Allah watti ɓattiri ngel noon ɗum ɗo kadi ko Allah yuɓiri ngel ɗum joni noon Yunus woniri ni jogima ndiɗo mbaadi o woni ɗon nde wande nde o yalti e reedu liingu ngu taw o wona celluɗo Allah subhanahu wa ta'ala yiɗi ko o wona ɗon ha o sella sabu mission makko gasani kanko annabi Yunus o woni ɗon noon e ndiɗo mbaadi omo yara ɗamɗo ndiyam omo ñaama e kiiɗo lekki ɗeɗo ñaɓɓe ɗe jiida fadde 33 leñol ñamde baɗo lellane ara ene yernamo kosam noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou mo Allah woni docteur mum de sellat so Allah woni docteur ma a sellat law Allah funinimo lekki waɗi junge kewɗe Allah ne addanamo lella subaka e kikiɗe ne muyninamo o sellat joni ceerno Khalidou neɗɗo ne yurmini neɗɗo so sellani yo ɓatte yo safre kono yo ñaam yo yar o jii Yunus wona poɗɗe ɗe Allah addanimo ko lekki e kosam lekki ki waɗi ko ɓiɓɓe leɗɗe omo ñaam ɓiɓɓe leɗɗe ɗe omo yara kosam ɗam anne mo sellani keɗiɗomi wona poɗɗe ɗe wona siro ko wona lekki ki safranma ko ñamde nde e yarde nde sabu heewi ɗo neɗɗo rafi heege natte makko o ñooto bini ha wonti rafi heege sabu rafi heege so yi ha nantima e cawɗima ɗakkima e birɗe ma
neɗɗo so wofima ene satti ko wontata. Ndaron yimɓe wofiɓe wiyeteɓe ɓe hanki ɓe ko nderno e leydi ko. Ndaron kalɗe ɗo jaaɗa ha wofi hay soko nagge walla mbaalu, so wofima beele arta e place mum weɓata. Neɗɗo yo rento wofade yaade ha horo ñaam yar, sa sellani ñaam. So yiɗi mbima ka celluɗo woto haaju ma woni hen. Yimɓe o haaloɓe tan, yimɓe sa rafa mi jita ko maya. ɗum noon ñaam jara, sabu so tawi a rafama woni ñamowo tan, joni joni e galleji e ñoheɗa kirtikiɗa. ƴeew kaari wi sellani ko adda fof ɓirta haalaɓe. Yimɓe so ɓirtande o maaya. Neɗɗo so sellani yo ñaam. Ceerno Khalid kiiɗo hen no lekki denɗi men Demba Huudu Taal, ko kam woni ki lekki, ko kam safri annabi Yunus, nde tawno ko jiɗɗomo kolsinɗomo, kono kadi ko dewindiɗo yewtere no feewi no feewi no feewi. Ceerno Demba Huudu Taal o saaha gonɗo e membade masiŋaji bawɗi fewnude mburu ñebbe, sabu wiɗo so Allah jaɓi kanko yaltinat gandal makko ngal woda ko yaltini hen. Mburu ñebbe dañete ɗon ɗo silla worgo ɗo. ɗon calminɗen suddiɓe ma sokhna Farmata walla mien Fati Modi Dia e Dieynaba Djibi Alpha Dia, denɗiraɓe kewi de, e sokhna Aminata Mamadou Sow taweteɓe hande cufal ñebbe toon to silla worgo. Mboɗo mi ara de mi salmini on, mi juurima on. Yo Allah reen, yo Allah suur, yo Allah hisnu. Ceerno Haali Abdoullahi Sy lellane arane muyninamo ha o selli ko Allah adde makko, kanko annabi Yunus. Seydi Sarr mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere. A jarama no feewi. En calminiɗo Baba Moussa Pam kanko e sokhna Aissatou Sarr, kono en calmini ceerno Yahaya Guissé kanko e sokhna Gedda Guissé. Seydi Sarr ko ni woni no annabi Yunus wuurdi ɗon fadde ko wuuri ɗon ko, ha o selli, ha o arti e ɗo wonno gila o natane reedu lingu no sellirno, ha o hepti cellal makko ha ɓurti. Nde o hepti cellal makko ha ɓurti tan hankadin ala ko heddi, so wona o yaha o jokkoya golle makko ɗe Allah sohluno e makko ɗe. ɗon tan Allah weddi e makko ɗoygol kanko annabi Yunus. Allah weddi e makko ɗoygol, o ɗani ɗoygol juutgol kanko annabi Yunus. Nde o ɗani tan hande o finoyno, nde o fini o natti yiide kala ko wonduno e makko ɗon. O yiyani lekki ki, o yiyani sewnde ndiyam nde, o yiyani mumantewel garannogel yarnudema kosam, hay hunde ala ko yi. O suni noon, o suni suno mawgo. Nde wan noon ko ɗen ɗon gueɗe goni jewtannojema. Lekki ki e ñamde nde, e sewnde nde, e mumantewel garannogel yarnudema kosam, ko ɗeɗo gueɗe goni jewtannodemo. Joni noon o fini o ronki yiide ɗeɗo gueɗe fof, te ko ɗe jewtannomo, o dañi hen sunare kanko annabi Yunus. ɗon e ɗon Allah wahyimo wimo la tahzan ya Yunus walakin imdi ila ahli Ninuwa fa innahum qad amanu bi aqim indahum wa amuruhum bil ma'ruf wanhahum 'anil munkar. ɗon e ɗon Allah subhanahu wa ta'ala wahyimo noddimo wimo Yunus woto sunu. Gueɗe gonnoɗe ɗon ɗe wonko addunoɗe ɗon, ko adduno ɗon gueɗe ɗe ko noon timmi. Gueɗe ɗe jewtannoɗema ɗe wonko addunoɗe ɗon, ko addunoɗe ɗon ko noon timmi. Seydi Sarr ko ngol arti e ma e on saaha jokken golle. Est-ce que ceerno Khalidou ene jangguina ko heewi. Abdoul Kande nde wanno moƴƴere
o yi hawo leefi hawo hori koyngal ne Musa ne fokkiti o ɗomɗi o heyɗi o yani o yi beelel o yari haw ɗomɗiti o ɗani haw fino yiyani haydara. Allah ko joɓowo tan annene ka allahoɗo a jibinama yumma muyninima bamma addi nguura a janginama ha mawni a tiiɗi a darima anen ƴeew jogade hoorema a jogama gila ɗo leefi ha mawni jogo hoorema yo dañɗo keɗɗa so gese gummima ya remoy so saynis ari remoy so jeeri ari remoy so waalo ari remoy so rokkude dépasse ari wallit so feccide leɗɗe ari wallit yo dañɗo keɗɗa annene ala no ponnoɗa a duusama ha woni neɗɗo mawɗo doole darde faɗani ka sagata gorko walla debbo yo dañɗo keɗɗa annene wor heet tan ko adda fo ñaama ko waɗa fo bonnita aɗa sengnora yimɓe galle aɗa haɓa yimɓe galle a rokkata jaam a yahata jaam a watta jaam aɗa tummini tan rento ɗum Allah yiɗa ɗum ay annabi Yunus nde Allah rokkimo ko rokkima o tiiɗi hankadi Allah andiɗo o tiiɗi nawi ko rokkunoma ko heddi ko rutto e haajuma ɗaɓɓoy no gurduɗa ni woni aduna neɗɗo wonɗo tolnoto yo salo jinnama ko jogomo yo salo hay goto jogomo so remi wo dañat so teeni on wawi yeyde on wawi wadde feere foof ɗum woni jomum jangga wonde gorko jangguina kadi wonde gorko en calmini ceerno Amadou Moussa Dia gorko mo Dial Fula neɗɗo moƴƴo dendiraɗo moƴƴo yo Allah reene taweteɗo to dentuɗi États-Unis de Amérique en calmini joom surmaɗo Farmata Amadou Dia e sohna Mariama Amadou Sow oɗon jiiɗi rendinde dendiraɓe de yo Allah won ballo ene moƴƴi nandiral wonat hen nawtenɓe ha to Dial Fula ko ɗon calminmi baaɗe giɗam sehilam ceerno Oumar Gangue mi nawtama to wojje Bosaya so en jiya to wojje Bosaya noon en jatata Ali Gollotu calminen Ali Gollotu kala duttoɗen ha to galle Gollotu dulmaji e dendagal golloɗo wawi wonde kala ɗon calminten mawni men sohna Farmata Amadou Kane kulnoɗo tuppade sa ganda rewɓe kala tuppi wattidi ko forcede ceerno Haali Abdoullahi Sy sewnde yeehi lella yeehi lekki yeehi Allah wi annabi Yunus hutto yimɓe ninuwa won nelal ngal joguimi ko Yunus wi ɗon ceerno Haalid Seydi Sara jarama en calmini ceerno Samba Gangue kanko e cuddiɗo makko sohna Khadijatou Seydi Dia en calmini ceerno Amadou Thiam gandiraɗo Baya Thiam e cuddiɗo mum ñamowo ñebbe o hono sohna Aissatou Ndiaye ko ɗon calminɗen kadi ceerno Sharif Mbodj e galle muɗum hono mawɗo men moƴƴo sohna Hadja Soda Kanté. Seydi Sara ko ni woni no Allah wiiri annabi Yunus o wi gueɗe ɗe ko addunoɗe ɗon ko timmi sibi gueɗe ɗe garno ko safrudema ɗe garno ko yewtudema fodde rafi mo gonduɗa o ha sella joni noon ɗe garno ko safrudema rafi ma selli ɓayde noon rafi ma selli kanje ɗe jahat an jaaha continue e golle maɗa aɗa andi ko jimmi wiidema ya yimɓe ninuwa ine panma jinmi ko duttoɗa to ɓe nolno mami to mumen toɓe jinmi ko duttoɗa toon hay to nelno mami nde nelmami nde mbadduɗa e mabɓe naggam e naggam salinoɓema ɓe ya toon ay ɓe ganduɗa a huuli sahande nanɗa ɓe pelliti wardema dogɗa ya toon jimmi duttoɗa jimmi noon ko wiidema kala ko wonno e mabɓe iwi e oɗo saaha ɓe gonɗini kam min jomma o kala ko wonno e mabɓe e saysayagal e bandiyagal e kefaragal iwi ha laaɓi jimmi noon ko duttoɗa toon ɓe gonɗini kam ñiiɓaɗo mabɓe ɗo
aɗa yamiraɓe ko moƴƴi aɗa haɗaɓe ko boni jinmi ko duttoɗa kon Allah subhanahu wa taala noddimo kanko Yunus wahayimo kaɗo haala wonde yo rutto to nelano to o jokka nelal makko wondude e yimɓe ninuwa naaɓe. Allah waɗi noon kanko Yunus o yimmi o dari o hebli ngam yaade jokkoyde gollal ngal Allah haalnimo. O watti comci makko o fewniti o fokkiti e yaade ninuwa Seydi Sar. wadde konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalid a jarama yo Allah yaɓe moƴƴere ya rabbi ɗo Allah ummitini mission annabi Yunus yo ruttoto ninuwa o yamiraɓe ko moƴƴi o haɗaɓe ko boni anne kadi ko ɗen pele joguiɗa kala hande dariɗo ne nodda yimɓe faade moƴƴere ene haɗa yimɓe bonande o jeyama eɓe nelaɗo men wino anduɓe leñolam de mbay kono annabaɓe yawtuɓe walla koye annabaɓe bani Israila ni. ceerno Khalidou noddowo ko moƴƴi haɗa ko boni o koye nelal Allah wa yahata o sa yimo saɗa e waɗanmo saɗa wawi duwonomo saɗa e rokkumo saɗa muñinmo koto bonninmo oto jalkinmo hoto bonninmo hoto jalkitmo. kala neɗɗo dariɗo darani Allah subhanahu wa taala saɗa wawi yinmo sa wawa oto bonnimo sabu woni kala jogui mission mum. woni yimɓe Allah waɗi tan ko mission ñamminde galleji ɓe ko fittude galleji ɓe ko lorde leɗɗe ɓe ko yaade ko moƴƴi ɓe ko ɗum ɓe ɗum moni kala noon yo ƴeew mission mo Allah rokkirimo sene moƴƴi jokka so tawi a andi moƴƴani ƴeewa wahlidde hoore ma ganda wona aɗa rokkuma mission koye seyɗane jahata ceerno yo Allah won ballo. ceerno Khalid ɗo annabi Yunus ummi dari o selli yo Allah sellin ñawɓe ɓe kala ñawɗo yo Allah rokku ɗum ummade daro yahi haaji muɗum. an tawaɗo hôpital an tawaɗo e galle he an leliɗo aɗa heɗo nde yewtere aɗa muusa wonko goƴe won goƴe mo joguiɗa to banggue cellal ma hono no Allah umminiri Yunus ha dari selli wonti e cagatagal mum ni annen yo Allah umminire noon ya rabbi ya rahman. en calmini ceerno Abou Ndiaye ha to hoore fonde yo Allah selline yo Allah ummine yo Allah hisne taweteɗo ha toon to Kolwar ɗo ne tawi États-Unis de Amérique min ñaago Allah yo Allah ɓeydane cellal. ceerno Aliou Diallo to Sinthiou Ɗeyba ani joom surma Oumou Abbas mi salminimon mi juurimon. ceerno Ousmane Yero Kane ha to Madina Gounas min calminima ko noon ne kadi sokhna Aminata Demba Ba min notuma ha to Raneru ha to Jolof debbo moƴƴo egga hoɗa en ɓirowo kosam lalo fenda watta ɗum yawuru ɗon ɗo woni leele taw suwa wedde yo Allah reena ceerno. en calmini Abdoulaziz Guissé woni Bulli Guissé min nawtuma to Diourbel gorko moƴƴo laaɓɗo reedu kono kadi joom gandal no fewi joom humpito joom wittoji. ceerno Haali Abdoullahi Sy wo ummima wo dari Allah yo fokkit o yaha to ninuwa naaɓe holko fotte lawol he ceerno Khalidou. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere yo kisal Allah e nden kamum won e ma Seydi Sar. amina ya rabbi ceerno. en calmini Sira Gakou e galle mum kala kono en calmini mawɗo men moƴƴo Oumar Diary Ndiaye taweteɗe to Lo Havre ko ɗon calminen ceerno Ahmad Sy e galle mum hono sohna Fadimatou Konnati. Seydi Sar a jarama en beltima no fewi ɗo tan annabi Yunus ene woni e heblade gam yaade ruttade to ninuwa taw ko toon woni to nelano haɓe calimo ɓe diwimo o yalti o ɗaldiɓe ko ɗaldunoɓe ko o sikki noon ɓe kalkima kono taw ɓe kalkaki ko ɗum waɗi sababu dogde mo omo ɗamini
eɓe ɗaɓɓa mo caggal nde iblisa ari habrimo kanko annabi Yunus. eɗen gandi ko iblisa yehi wimo yimɓeɓe lebte ɗe podannoɗa ɓe jettaki, kadi to ɓe goni ɗo ɓe goni koye ɗaɓɓude nelanoɗo e mabɓe o gam ɓe mbaramo sibi ɓe mbi ko fini. e hoddiro Allah e bawɗe muɗum omona yaha omo rutto to ninuwa caggal nde Allah wahyimo haalnimo. omo yaha e lawol noon kanko Yunus, annabi Yunus omo yaha e lawol ha o wirti gaynako goto ina ayna dammiri, ene jogui dammiri ha heewi, ene ayna dammiri ndi. o yetti gaynako kanko annabi Yunus, o wi gaynako o wimo nam, o wi mbete mbeɗe wawi hebde ɗo kosam seeɗa ko jarmi. gaynako o heɓɓiti wimo ha welto mami hokke kosam jara. gaynako o noon andamo, kala o ñaagi gaynako o kosam tan yo hokkumo kosam o yara sono wawi wonde. omo ñaagi ɗum, gaynako o wi welto a hasibi mami hokke kosam jara, ɗum kam ala caɗele, ko ɗum tan jogimi. ɗum waɗi gaynako o ɓiranimo kosam, tottimo kosam ɗam o yari kanko annabi Yunus. ɗum waɗi o jooɗi caggal o yari kosam ɗam omo yewtida e on ɗon gaynako. ɗo yewtita e gaynako ɗo noon Seydi Sarr ko ɗo dartinten yewtere nde hannde. andi noon hen saaha eɗen dartina yewtere nde ɗo ganduɗa e ɗum pikka yimɓe ɓe no feewi no feewi jomum wiyata ko so sago mum wonno tan yewtere nde jokka. eyyi kono noon sibi kadi ko renako no heewi. en kalat hen tan ha ɗo poɗɗen hadde ɗo kadi eɗen jogui hajuji goɗɗi, jokkoyen ɗin hajuji. kono sinno wona ɗum kay so sago wonno taw en jooɗor tan eɗen kaala en daƴƴata haaɓe belto. eyyi kono so Allah jaaɓi ma qissa o yetto inchallahu taala ɗo e lewru ndu gasde, qissa o ma yetto so hawri e welede Allah. inchallah. on jarama onon foof bandiraɓe, so Allah jaaɓi o jabri sabi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, so Allah hokki en hawrude janggo ma en kal holno waddi e oɗo gaynako, holko jokki yeeso ha o yettoyi wuuro to so hawri e welede Allah. en calmini julɓe foof ɗo goni, en duwanima julɓe foof ɗo goni. en calmini mawɗo men moƴƴo taweteɗo e Dakar e oɗo saaha hande, omo wiyanene Jariyata Cissé. en ñaguima Allah yo Allah hokkumo sago makko, yo Allah hokkumo sago ɓesgu makko, yo Allah renmo kanko e ɓesgu makko, yo Allah hisnuɓe, yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam. en beltanima julɓe foof, en ñaguima yafuya noon vocaluji garoji liraka, appeluji walla appelaji garoji ƴettataki. en ñaguima yafuya, wallahi en calaki. Allah ne andi wona salare, ko tampere tan hajuji ɗi pawdiri, programme uji ɗi keewi. oɗon ñaaga yafuya ceerno, oɗon ñaaga yafuya no feewi. neɗɗo yiɗi ko so noddi noote, neɗɗo yiɗi ko so weddima vocal jaabe. enen noon goram hunde so ɓurima doole tan ala ko mbawɗa hen, oɗon jarlo oɗon jaafo. mo lelɗen jabade fo, jabade kam so Allah jaaɓima en jaabo, leelat tan, kono Allah ko moƴƴo inchallahu taala. en duwanima julɓe foof, nde Allah renataɓe, nde Allah hisnataɓe, nde Allah sembintaɓe, sellinaɓe, yo Allah jaɓanen kala ko korɗen. Seydi Sarr, mi duwanimama ko gonumami duwanade, mi rendini duwuji guila ɓammi duwanadema, kanji foof mi huccinida e Allah. lawol gongol kadi mbeɗa ñagomo yo waɗane ko mennomi duwanadema foof. kadi sikki ala Allah ne andi, nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ne andi,
Allah kadi ni seedi duwuji ko jaabete ɗum sikki ala wallahi la ɗum noon Seydi Sarr mi woppuma inchallahu taala haala ken hawrde janggo wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh julde jude mandam badmanta annabi a jarama ceerno Khalid Abdoullahi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah subhanahu wa taala yoɓe moƴƴere sa duwima tan mi tinaɗe ɓerdame ha danamde horo yaltinde sawtowol golene yalta beele yimɓeɓe mbawa famde ko jimmi haalko mi ñaagui Allah ko duwiɗa ko pop yo Allah wattuɗum leɗɗe yurmede ɗe puɗana men jaam e cellal e kisal e yajede jurum enen kala lumboɗene maji gilli gañgu maaya ha laaɓa ha sidagal maaya gonenen bel welto weluya Allah so en maayi kadi kawrene Allah taw mo wela en eɗen bela kadi ko rokkata en ko ya rabbi a jarama Seydi Sy ka moƴƴo yo Allah yoɓ moƴƴere en calminiɗo henna dinguiral guiƴiraɓe e wiide banimen debbo tedduɗo o dinguiral guiƴiraɓe ha toon to Dungo Wuro Alpha e gardugol sohna Binta Souleymane Niang en wonde sohna Aissata Awo e sohna Mariama Sakho e sohna Aissata Dia ko noonne kadi Binta Hawa Soumare e dendagal taweteɓe nder dinguiral guiƴiraɓe kala aɓe ketto yewtere nde no feewi aɓe duwo aɓe belti hen yo Allah yommon moƴƴere yo Allah moƴƴan mon yo Allah renon yo Allah darjin ɓesguji mon ya rabbi ya rahman en calmini Amadou Mbolo Abda Kane Amadou Kane Khady Khadjata Soumare ko noonne kadi en calmini en juurima sohna Umul Khayri Ly en calmini dendagal enɗam balde e dendagal dumganaɓe kala hay goto en ɗaccani kono kadi jinnaɗo men ceerno Aliou Bari min calmini min juurimama en calmini en juurima rais ceerno Amadou Tidiane Ba min nawtuma ha ɗon ɗo galle ceerno ɗo e galle ñokkannaɓe ko noon kadi e dendagal dumganaɓe fof calminama juurama ceerno o yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mon Ndulumaji ene duusodira e ɓinene mum ceerno Khalid Abdoullahi Sy mo Soringo ene duusa men dande welde nde groupe Yanabi ceerno Ousmane Limo Dumga to kaɓiɗe to ha wawa heɗade to lowre mon YouTube ko Saydou Abouba Malouk Sayba ketki malaki jaam ha janggo so haji Allah rahmanu sana Muhammadu worodo minde ngabbani dewo kammo ngasno yademo sana Muhammadu worodo minde Allah indini aha inde gidamodum worodo minde Allah indini inde modum inde gidamodum burdaminde den wadden juulen e burdo nafa en yen kodde jango worodo winde den wadden juulen e burdo nafa en yen kodde jango worodo winde jettoɗen ɗoɗani bakan kala kala juulen mo sabumum woodi winde jettoɗen ɗoɗani ko taggo kala kala juulen mo sabumum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama gaña mo gañiɗa
والفمجدتا الله يدما غني ما غني